bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi. Yewtere men wiitende gande ɓaleɓe walla ɓe mbiya gande men enen ɓaleɓe mo ganduɗa kadi rewino ɗo biyeteɗo ceerno Amadou Sow mo ganduɗa kadi ne ko ganda joɗɗo gandal rewe ayawa men habrirde Pindi TV fodde laabi tati. Eɗen mbawi jaggude ko ngol ɗo woni lawol tataɓol ngol o reftata e télé men Pindi TV. Saabi ɗum noon ko jogade golle labɗe nde tawno so neɗɗo rewe nokku reftuti e nokku o kadi ni ko gonga tigi taki ɗum reftude e nokku o e jogade kadi ni ko timmi jogade kadi ko hooli woni jogade ko andi. O haali toon ko fewte affaire jinni o haali toon kadi ni affaire leɗɗe nde tawno affaire jinni so tawi haalama koɓe jinni heɓata e kala saaha affaire leɗɗe so haalama won yaaruɓe affaire leɗɗe kono o haɗani ɗon wona ɗum tan o wawi kanko o mo ganduɗa ko ceerno Amadou Sow tawateɗo ɗon ɗo Aslem Gara Médine ko kanko hande kadi ni gartuɗen ɗo e makko lawol taw ko lawol tataɓol laabi makko ɗiya koye Baba Abou Samba Diop wonno ɗum noon joni joni en mbatta so wona totten bo o salmodiray yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعين به ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإدغاما لمن جهد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الخلق والبشر ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر mina on salmina mina sanniga dendagal ƴewoɓe o télé men Pindi TV mina salmina Abou Diop mina yo assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatu. ceerno Amadou Sow gande ina keewi rafiji kadi ko noon kewri safroɓe rafiji ɗi o wima mbeɗa wawi naggam o wi mbeɗa wawi naggam kono hande o gadotoɗen arde koye ɓeɓe ganduɗa ko debbo jiɗɗo dañde ɓesgu woni jiɗɗo dañde sukaɓe ina ronki dañde suko kono sen jawti ɗum ni ma en gaare hay gorko jiɗɗo dañde ɓesgu ina yiiɗi andude ma dañde ɓesgu walla dañata beela ko fewte ɗiɗo fannuji ceerno Amadou Sow no gollo ɗum. Eyyi aɗa andi ko comme ni no mbirɗa e nde udditta konngol ma aɗa andi Allah kam ko wi min jewtiɗo laabi ɗiɗi lawol ɗimmolngol ko mi fakko e ko affaire jinni min kalno wawi hande ko jinmin jewten woni manam alqouranul karim ombo Allah jippini te o wi wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa sifaun wa rahma mina on waɗani e ndel alquran ko gandanteɗane no on wawi safor si on pawama e ko yurmede e nder o alquran joni ɗum noon taki minen jiiɗi yewtude ɗum sirru o mo gandanɗane alquran na en moftitina nafa yimɓeɓe ko comme ni no mbiɗa noon alquran kam accani haydara ndax Allah wima faratna fi kitabi min seyin nde deftere ay batte ala ko wasi hen won fof na hen wowi ala ko acci joni ko comme ni no mbirɗa neɗɗo mo gandanɗane mbo yiiɗi andu debbo walla ko siko debbo ɗum koye debbo banggue debbo ƴewirte e neɗɗo mo gandanɗane mbo yiiɗi mo yiiɗi andu ndax ma o dañde ɓesgu walla o dañata ɓesgu neɗɗo mo gandanɗane o jooɗima ko ɓooyi o dañani o yiiɗi andu kam ndax ma o dañ ɓesgu walla o dañata ɓesgu aya nani e ndel alquran inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu lwarisun nani on aya ko aya gonɗo e ndel alquran on aya sa windimo e jungo suka o jiɗɗo andu ndax ma o dañ ɓesgu walla o dañata ɓesgu sa windi aya o metto en si o mettima en ɗo ɗo jooɗi e sas ɗo ɗo jooɗi ma wat ɗumaynaji tati soit ma o jambit o yiɗi sofde walla ma o jambitma o yidde yahde lawre ko mbiyata ko toilette walla o yiya ella manam o yiya règle e sacé sa windi on aya inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu lwarisun ɗum sa windi en so mettima en rek ɗum ma wat hen tati si tawi ko sofgol o waɗi kanko e hoore makko ma o dañ suka mais simo daña suka sombo ɓesga ko debbo wonata afo mum wonata gorko si tawi ko yahgol toilette noon si tawi ko yahgol douche
manam kanko ɗum ella o ma mbo ko firtata eyyi ko deb ko dow wuro to batte yaade lor rufde gawri walla gawri eyyi ɗum si tawi ala si ɗum waɗi yo andu kam ne o daña o ɓesga o menta o dañata sukaɓe mais si tawi ko yi noon ko ella manam ko règle o yi kanko ma o ɓesgu te simbo ɓesga ko ciwte o ɓesdata a faami joni si tawi neɗɗo o ari si tawi neɗɗo o noon arani a yiyade mum a windat aya o ma so windi aya o si o yarimbo kanko ma o waɗ ɗin ellaji illaji ɗin fof o waɗa ɗin mandargaji tati kono ni no mbiyirmami il faut ko o yaha il faut ko o soofa walla o yaha loore o rufa gawri walla o yiya ella ko mbiyata ko règle ɗi tati noon kala mbo yi hen nder ko wonko en siftata si o waɗi in ma o andu kanko ma o dañ ɗumanin walla o dañata ɓesgu on aya ko aya ɗaɓɓo inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnul warisun na e suratul hijri sa laari hay on suratul hijri ne dañi kayfiya mo gandanɗa ne ko heewi o jamanu daña leydi walla daña galle ma loppite walla en yakke sa dañi ko wiyete ko unirte ko manam unugal sa dañi a windat in hen a windat suratul hijri ha timma mais sa windi suratul hijri ha timma a asat in rubba en e nder galle e si tawi wona galle ko appartement ɗumen ɗum a ƴeftat in mofta en ɗo gandanɗa ne a ƴeftat leydi mbaɗa gaga nder mais in daroto ɗum sa waɗi in galle o hay goto wawata hen haydara hay goto yakkata hen te gallo e hooremo mamo barkin te rafi arata e galle te jeeyaɗo e galle hene wona neɗɗo mo gandanɗa ne o dañata ɗum wona ko wawata won ɗum noon min paami ɗum hanirtu ni kono duttotoɗen to batte debbo to beela debbo mo ganduɗa kadi mbo suwa resede jiɗɗo resede ina wawi arde ma anda beela kañum so resama ma dañ ɓesgu walla dañata walla ko debbo desaɗo o tan non ko yimɓe ɗiɗo foof hay si welima suka si welima si o yeehi ha waɗi majeur debbo si welima hay si o dañani gorko si o yeehi ha waɗi majeur si mbo yiiɗi andu ndax ma o dañ walla o dañata mbo wawi waɗ ɗum neɗɗo ne dañɗo gorko si weli ɗum ma wawa ɗum hay neɗɗo dañɗo suka ha paari mais o darti ko ɓooyi o dañani o yiiɗi andu ndama o dañ walla o dañata mbo wawi waɗ ɗum so waɗi ɗum ma Allah hollu ɗum hen so waɗi ɗum ma Allah hollu ɗum hen paten joni koye gorko mo ganduɗa kadi omo yiiɗi dañde ɓesgu ngu ronki oye gorko ne ko hono oye debbo mo kalɗa ɗen komo ganduɗa ko haade mum nadde o yiiɗi andude kanko beela kanko emo daña ɓesgu walla o dañata kamɓe ni no in waɗiri valable e debbo noon in waɗiri valable e gorko a faami gorko ne si in liggama kanko e hoore makko ma o waɗ alamaji tati ɗin alamaji noon si in waɗama ma o andu kanko ne ma o dañ walla o dañata ɗum komin mbiyat ɗum ko gorko o si ari e hoore makko par ce que aɗa andi neɗɗo mbo wawi dañ goragu mais probléme makko wona e nder manniwu mum o wasa dañde ɗuma hen wasa wonde manniwu moƴƴo dal ɗum si o ari ne ɗum ko ƴeewete kam ko ma waw andu ndama dañ walla o dañata ni no waɗi valable e debbo noon waɗi valable e gorko ɗum noon jawten joni koye ko wiyete ko goragu hewɓe jaggi goragu safrete tan ko leɗɗe ɓe mbi ala kono tan eɗum jagnide moni foof e haala mum beela ɗo batte goragu to tawde hande ko alqouranil karim ko on fonno garuɗen e ceerno Amadou Sow beela ɗum ni aɗa dilla e on fonno to batte alqouranil karim goragu ni noon wawi safride e leɗɗe ni noon wawi safride e banggue Touba ko noon in wawi safride e nder alquran aɗa andi hande sahabaji ɗi jarannoɗe e nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wat aya tokoso mo gandanɗa ne on aya ɓe tottiratno nder mabɓe aya o ko karatayni sa laari ko harafaji 5 haraf kala kollel wotel windata en joni sa windi ina ha paari woɗɗo momata en takka en dunkama e ɗum nama wawi wallu goragu daña en hay sa wawa dañde yahde e ceerno pour o walluma joni si wona ɗum dande mbiyetete wa ayinahum bi quwa nden dande a windat nde si tawi debbo ma ko Fatimatu wiyete Diallo walla Binta Ndiaye walla nangam anda hen waɗa hisab inde debbo makko mbaɗa hisab ande inde gorko o sa waɗi hen hisab wot ko bindata hen limbo bindata on fa ayinun bi quwa sa windi fa ayinun bi quwa in sa ɗumanini in sa ɗaɓɓi kappe woni ñambi defirɗa en fa ayinun bi quwa seɗa in yara walla seɗa in ñama ma in ittu goragu ha laaɓa wotne ko gandanɗa ne on kayfiya ko kayfiya mo gandanɗa ne safra goragu mais ɗum wonata ko yarete wonata ko lotete wonata ko humete ɗum ko kayfiya mo gandanɗa ne ko kayfiya banggue jinne e jati ɗum ko laaɓi in liggirte si in liggama ha paari
o neɗɗo o mbasɗo goragu ngu mbo wawi wasiyar mbo wawi wasloto te goragu ngu mbangu rutto e makko comme ni no gandirɗane noon goragu tigui wa'ata e gorko ɗum noon fof no wawi hen wonde duttotoɗen joni koye nden ko sukaɓe aɗa jogui sukaɓe ma rewɓe hande e jamono o no wayni a yiiɗa ɓe jaltu potta e worɓe aɗa jogui sukaɓe ma worɓe a yiiɗa kadi ɓe jalta ɓe potta e sukaɓe rewɓe nden ko koɗan ene ɗeesi sattude seeɗa kono almuɓe hewɓe nodduɓe yimɓe hewɓe haaloɓe mbi ko aɗa waɗa ɗum ɗon eyyi ɗum aɗa andi neɗɗo sa dañi suka manam sa yiiɗi wona suka mo gandanɗane wona suka pijowo soit ciko debbo soit ciko gorko a yiiɗa o won fijowo yo won mandilowo yo won mago yo won jaaɗoɓe e gorko ɗum aya nani e nder alquran suratu zukhruf am abramu abran fa inna mubramun ɗum a windat ina laaɓi nogas e jeeɗiɗi sa windi laaɓi nogas e jeeɗiɗi a ɗaɓɓat wotko mbaddata en ɗum sa waddi in si tawi ko e nder galle gonɗa a feejat feere hayni wona e dammugal galle he si woni e nder dammugal galle he kanko suka funtata e galle he fijoya te neɗɗo ne natata e galle he fijoya ɗum e hoore makko no wawi wallu sukaɓe rewɓe no wawi wallude sukaɓe worɓe hay ko on abramu abran wotko en liggete mais si en liggama en waddete e faɗo si ɗum waddama e faɗo in ƴeftete faɗo ngo en daaje e nder lekki mais ko lekki mayki wonata sa daaji en nder lekki mayki inɗe ɓe jiɗɗa ɓe mbasa fiij kamɓe nahnata hen daaja en e nder lekki ki sa daaji en e lekki ki fek manam hay si ɗumani ɗum lekki ki si wurani aɗa andi lekki mayki ha paari kam pour wura wona probléme lekki ki si wurtani suka wawa fijoy e nder ɗum on liggey ɓe inɓe ɓe gandani inɓe mabɓe nde e nder faɗo he fek liggey ona e lekki he ɓe gonta funtuɓe ɓe gona pijoyoɓe ɓe gonta fijoyoɓe beele ɗum ni so tawi waɗama ha haljiti tawde lekki kiko maayo so yeehi ha debbo o yiiɗi resede walla gorko o yiiɗi resde beele toon caɗele kadi garata aɗa andi sa resama ko mbatta koye innirtaki fijirde kala ko woni fijirde mbiyaɗa mais sa resama ɗum ko mbatta yadata e gorko ma ɗum ko gandanɗane wona ko fijirde par ce que sa waɗi hen Allah windanma hen tiyaba te ko Allah yamiri hen kono ɗum wona fijirde firti pour yeɓoɓe ayawa habrirde ɓe ɓuura famde kadi ni ko noon tigui nde tawno ɗuma ko Allah haali ɗum ɗa ko fijirde kam moƴƴani firti so tawi on mbaɗi ɗum debbo o ma wonde ndenko suka gorko o ma wonde ndenko ma reno e ko heewi kono so dewgal ari tan so gorko o resi walla so debbo o resa foof ina hiisi ko ɗum rek si tawi fek o resaka aɗa andi neɗɗo mbo wawi rese ha pare mbo fija neɗɗo aɗa wawi human wona debbo ha pare wona pijowo walla gorko humanma ha pare wona pijowo ni noon waɗi valable e debbo noon waɗi valable e gorko sa waɗi en kala ko woni fijgol hakkude debbo e gorko o feedata en waɗi en wonata e hakkille mum innanata e hakkille mum mukk ɗum kam si tawi in liggama mais kam si tawi ko gorko ma mo gandanɗane ko farata rewi hakkude mon ɗum kam ya rewata ɗum kam waɗani a dañani alaka goto e ɗum ko liggey waɗeteɗo ɗum noon duttoɗen koye won caɗele goɗɗe kadi garɗe ina goodi e saaha fo yimɓeɓe no goyto wonde neɗɗo wi min mbeɗa jogui debbo mbeɗa yiɗimo ha maayi kono kanko o serta fijirde kanko embo yiɗimi ni kono yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV jaafo kono ko pijowo debbo o ko pijowo ko gorko makko e worɓe woɓɓe foof rendinata beele ɗum ɗo ni safaro mum ɗum noodi safaro haɗa andi neɗɗo mbo wawi won pijowo te o wona ko teyi neɗɗo mbo wawi wonde seytane makko walla ko wondi ko e makko debbo lagde makko walla gorko lagde makko wona e nder makko ina ɗum nahna e ɗum e hoore mum pour wona pijowo ɗum no wawi won ɗum no wawi aɗa wawi wat neɗɗo ne neɗɗo mo gandanɗane o deƴƴata place goto siko gorko siko debbo joni noon si tawi neɗɗo mo gandanɗane haɗa humani manam hoore makko a yiiɗa o ɗum comme o yiiɗa o fija walla gorko o yiiɗa fija ɗum kama immoto hen bala en par ce que hewɓe ɓe kaala neɗɗo mbo wawi waso won pijowo mais si o humanama o fuɗɗo fij par ce que nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko wi ma minhum in ahadin illa wa qad wukkila bihi qarinun min al jinn wal malaika kala mbo Allah windi on mbo yaadi e malaika mbo yaadi e seytane joni on seytane gonduɗo e ma no wawi won seytane mo gandanɗane ko seytane jakkowo on seytane mo wawi won e hoore ma e on hana hen ko kala gona pijowo te a teyata en aɗa wawi fij ha para punta e ɗum ko fijita puɗɗa riccude mbiya ɗum ko mbanmi wona lawol aɗa yiya sah neɗɗo o humana debbo o wona takka mum
o acca toon debbo o yaha duus walla o yahambo fijira hoore mum ɗum fof wona ko neɗɗo mo gandanɗa neɗɗo bottiyamo e waɗa ɗum wawi kala ko en wawi won e ɗe banggue ɗum no wawi safre ci neɗɗo o joguidiri amen inchallah. ɗum no wawi safre o mo ganduɗa ko ceerno Amadou Ba ceerno Amadou Sow ganda joɗɗo gandal tawateɗo ɗo e Aslem Grand Médine kadi ne tonggode makko ko 77 244 44 46 77 244 44 46 ko on woni omo ganduɗa ko ceerno Amadou Sow ganda kadi ne joɗɗo gandal ko reftata hen hojomaji men way kono gaare e hubde hano hannirta ni ko wiyete ko fiilayru woni yiide ƴiƴam ɓe hen mbiya sono jeeya ina muusa ɓe hen mbiya sono ara kadi ina leela ha waɗa caɗele seeɗa ko beela aɗa wawi deññude hakkillaji so neɗɗo arema ina yiiɗi ɗum yiide daña caɗele walla soko yii kadi caɗele goɗɗe ene kebta ɗum hen ha dartogol ngol satta. ɗum no wawi wonde par ce que oɗo kayfiya goto adata huwo hahiru fawqal ibadi rek bindata ɗum sa windi hen wol limbo gandanɗa nde bindata hen sa windi hen a ɗaɓat in zanjabil e asal manam zanjabil woni ko wiyete ko jinjeer e jumri asal woni lem joni ɗum baddata hen ɗum sa waddi hen kanko o sofna ɗin joni so sofni hen e ndiyam ɗam aya o watta e ndiyam o watta e jumri ndi e ɗumanen ɗum e jinjeer o joni so waɗi hen waktu haccitare o yarata hen waktu haccitare laabi tati manam balɗe tati o yarata hen ci tawino ko gandanɗane in darti ko ɓooyi ma o yi in ci tawino ko gandanɗane neɗɗo mo gandanɗane bo in yiya in wasi darone ɗum nena in safra e gon banggue kala jokkodirɗen dañɗeɗen caɗele e ngen banggue sen jokkodiri mamin hollu ɗum leɗɗe ɗe gandanɗane so waɗi hen ma wawi ɓokko ma wawi ittan ɗum ko gandanɗane mo ɗum tampini na ɗum tampini ɗen banggue. ɗum noon ceerno Amadou Sow garten koye beelo a meeɗi yaltude leydi ndi gam golle ɗe ɗo gonaɗe kadi taw ko golle ɗe nawma han hannirta ni. eyyi leela minen jalta leydi ndi ko heewi sax mais kala ɗo min jalti wona ɗe banggue tan jaltini amen par ce que minen mission aji amen ɗi keewi faami mais kala ɗo min jalti rek mamin mbaɗ hen profite o min ɓeyda hen gandal min ɗaɓɓa hen ko nafata yimɓeɓe te min mamin naf hen yimɓeɓe ne heewi komin jaltata en leydi ndi mais o moment kam o jamanu foof minen jooɗi min jahani e ɗon mais kala jiɗɗo ballal dal e ɗe pawle neɗɗo mo gandanɗane goragu makko no ɗum tampini neɗɗo mo gandanɗane mbo jogui pawle ɗe gandanɗane e nder mum ɗe ɗum tampina siko banggue koyɗe siko banggue pawne gandanɗane ɗe dakka e nder leydi kala ko gandanɗane no tampini yimɓe ɗen banggue si on jokkodiri amen mamin tottu ɗum ko andantane kam bo ɗon wawi jooɗo o waɗa hen si o waɗi hen ma en naf ɗum. ɗum noon en paami ko on wonno mo ganduɗa ko ceerno Amadou Sow duttanoɗa min e nokku ɗo tawaɗa ɗo kono holnde taweteɗa ɗon holɗo keɓeteɗa e hol waktu mo keɓeteɗa. eyyi minen ɗo Aslem Grand Médine si tawi minen ɗo Dakar ko Aslem Grand Médine min gonata komin jotto noon heewani mais ɗo Aslem Grand Médine ɗo woni nokku o minen ɗo fof en ɓuuri duuɓi 5 minen ɗo Aslem Grand Médine woni sa ari ha marché Dior sa noddi e numéro ji ɗi si min goni ɗo noon balɗe ɗe foof min liggoto ha heddo aljuma min liggotako par ce que aljuma na faadi sa laari julgol aljuma o e wasifa o hadara o ɗum wonat ko gandanɗane sa funtini en e liggey o ɗisat seeɗa ɗum taki aljuma o min liggotako mais si wona ɗum balɗe kala minen liggo jamma yo ñalawma minen ballotira e yimɓeɓe. a rewe Pindi TV ngol woni lawol ma tataɓol holko mbiyata almuɓe ɓe ganduɗa e yeɓoɓe kadi ne télé Pindi TV e émission biyeteɗo gande ɓaleɓe. ɗum kam ko min beltima machallah nino affaire o yeehi ko nino ƴewdirannomi e Abou Diop min sa laari pular o yehirani noon simi haalani ɗum o wi kam a etoto rek sa ettima kam ɗum nafat par ce que ɗum ko waɗi hen ko ɗo de min dewi nino min janggi sukaɓeɓe min jangguinanno te naareɓe jangguini amen donc ɗum yeehi ha taki arabe o e jolfe ɗe ɓurta labtu pular o mais heeɗa takari noon minen keɗo e minen heeɗo pour haalde pular pour nafde bandiraɓe ɓe gandanɗane kamɓe hoore mabɓe kamɓe ɓuuri won l'essentiel pour neɗɗo walla ɓe haade ballata jananɓe ballaɓe gonɓe ɓe bandiɓe ma ɗum ɓuuri won ko nafata ko mais dal mina yetta kala daaro Pindi TV mina yetta kala mo gandanɗane mbo daña haaju mo naɓaɗo goɗɗum mina wiyane kala mo gandanɗane Allah hokki ɗum waddi ɗum e neɗɗo a eti ha tampi so ari mamin ballu ɗum eyyi ɗum kam minen kala ɗum minen on salmina mina salmina dendagal ƴewoɓe Pindi TV foof. ɗum noon Allah jarama o jarama ko on wonno mo ganduɗa ko ceerno Amadou Sow
ganda kadi ni joɗɗo gandal dewnoɗo e Pindi TV ne mbiruɗen ngol ɗo woni lawol makko tataɓol nde tawno so neɗɗo rewe nokku refte nokku o hulani kono kadi ni embo jogui ko laaɓi cer ko laaɓi tigui o jogui no pamirɗen ni kadi ne ko noon o tawate ko Aslem Grand Médine tonggode makko ko 77 244 44 46 ko on woni omo ganduɗa ko ceerno Amadou Sow ene henno toon to karallagal ngal mawɗo Samba Diop wondude Matimar ha saaha goɗɗo taw koye émission men gande ɓaleɓe walla gande men enen ɓaleɓe Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon hano hanirtuni